يجب يا سادنا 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 ولا تزق داودا بقي الحمد لله الذي بحكمته فضل أحمد على بريته بدله بدءا كذا انتهاء وزاده في قربه ارتقاء وخصه بوحيه استفاء وزاده بفضله استفاء هو النبي الهاشمي المجتبى هو الذي نصر حقا في السبا ثم صلاته على الإمام نور الهدى وساهد التمام محمد وآله وصحبه بجاههم فرج إلهي كربي bandiraɓe eɗen jamno no feewi yettude konngol e dow seere ɓe he ɗo ɗeyro tolni so en jaɓannoɓe heure men en tottanmo zikre o ko ɗum ɓuri sohlede kono wawi wawi fof en jetti Allah mo ganduɗa cheikh malayina ba cheikhna cheikh mouhamadil fadil wi khalaqa ma sha'a kama sha'a wa hakama ala ma sha'a bima sha'a wa qaddara al asya'a kayfa sha'a subhanahu wa la yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a on woni takɗo ko wela o tagir ɗum nene weldani o waɗani winderde manam o ñaawa aduna e kala ko wela kala ko wela ɗum ɗo wonta wadde senano wodani on Allah si ɗum yawti gonɗen ko jahma mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam noon Allah wi men yidde ɗum nde e fonkude ɗum nde e ɗoftade ɗum fof annani fawi tan tegde kosgal ma e ɗo ɗo tegno kosgal mum Allah bono wi lagata manna allahu ala almuminina إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين الله موجدني جولde الله okki men jam ɗon ɗo neldi e men nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o men layan ko Allah haali ɗoftuɗen ɗum male ɗen hommen rentinak Allah haɗi ndentiɗen ɗum male ɗen hommen itta tuuni gonni e nder ɓerɗe men ha mbawen laab ndewen Allah ɗum adduna nelaɗe ko lesdi ko ɗum noon woni ko jari ko ɗoftade cheikhna cheikh Saad Bou wi alhamdulillahi llazi jettode godani Allah mo ganduɗa bi hikmati ko ñeñɗal mum ko ɓural mum faddala ahmada ala bariyati o ɓurni nelaɗo Allah e dow winderde donc hikma Allah woni ɗon en mbawa hen nder cheikhna wi faddalahu bad an kazanti ha'a Allah ɓurni nelaɗo fuɗɗode yo wattidorde wa zadahu fi ɓurbi hirtiqa'a Allah ɓesden ɗum ɓattade ɗum o ɓesden hen nelaɗo salah sallam martaba muɗum ɗum woni Allah ƴetti ɓural hikmu no ɓuri nelaɗo sallllahu alih wa sallam wadde yo Allah ɓesda yurmede kisal e dow mum si ɗum yawti woni ko fayide e jamma e sohla ko e jamme fof haalama kono noon yo en tinno ganden sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tegɗen hen ƴetten kostemen ɗe tegenɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tegno kosgal muɗum mala ɗen si ɗum ala janggo yowmal qiyamati en jeeta ɗum en jetta tani muɗum en jeeta e waliyi goto Allah wi man yudi illaha wa rasula kala mo ɗofti Allah ɗoftiɗa nelaɗo ɗoftade Allah woni hoɗum ko Allah wino pop jaggat ndewa ɗoftoɗa ɗum ɗoftade nelaɗo woni yetti wadde ko nelaɗo yettini ko ɗoftoɗa ɗum o wi fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadai wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa ɓeɗo sa yiɗi wondu e moƴƴirɗe e waliyaɓe e saadinɓe a ɗoftoto Allah ɗum taganoma en wondu yo Allah ken ɗoftade ɗumen si ɗum yawti heɗen mbi yurmeɗe kisal yo won e joom galle o Cheikh Ahmadou Ndiaye mo ganduɗa nde moƴƴere fof kam fuɗɗani men nde
eɗen juura khalifa mum mo ganduɗa kam mbiyeten bahru zahir ma wal walidu wasadir geej ɓamtiɗo hikma e batin machallah kam woni ɓamɗo wiyete kam woni tapporgal neɗɗo mo mawa zahir mawal waridi wasadir jolowo e ƴeentowo e jillotoɗo gandal baɗine zahir fof anani ceero men sikkilwol si Amadou Ndiaye yo Allah junno balɗe mum ko en noon gasanta en donaji hay fa meɗen yawtuɓe ko ɓooyaani kono noon si en dooni Cheikh Amadou Ndiaye do en ɗen ɓiɓɓe mum ma en do an Alaji Cheikh Ahmed Taqiyullah mo ngannduɗa o 1952 Cheikh Amadou Ndiaye acci wuro ngo e duuɗi jeeɗiɗi Cheikh Ahmed Taqiyullah yokkino han tolni ɗo Cheikh Ahmed Taqiyullah hadde Cheikh Amadou Ndiaye yalta aduna tawi ko holli yimɓe ka woni lomto mum jamano goto waliyaɓe Allah jogii ko humpitade manam exemple uji to tattali baɓe ɓe kolla ɗumen tawɓe kalnani hon nino ceerno laydirno nani Cheikh Ahmad Fadal holli ɓiɓɓi mum homo woni Cheikh Sadibou so wiyani ɗumen o ɓuuri moon Cheikh Amadou Ndiaye jamano goto o yilli Cheikh Ahmed e jikku muɗum ha Cheikh Ahmed ɗum irti omo holla ɓesgu o e talibaɓe wonde o dañi lomto ɓerde Cheikh Ahmed irti Cheikh Amadou Ndiaye ƴettu puccu wonde almuɓe ɓe dooni e maaya nde ɓe ngari han mbeyni maayo ngo Cheikh Ahmed sohluno puccu o Cheikh Ahmed Ndiaye ɗumbo nde ɓe ngari han mbeyni maayo ngo puccu o dogani maayo ngo o naate nder maaya almuɓe ɓeydodiri puccu meda foma gorko jariɗo jarnde mameleɗa yeɗinande ɓeɗo kadimu alaji meda foma gorko jariɗo Cheikh Ahmed Taqiyullah puccu on naati nder maayo ngo almuɓe ciri puccu hen ɓesdo tiiɗ Cheikh Amadou Ndiaye moosi almuɓe gacca puccu o comme maayowo Cheikh Ahmed Taqiyullah irtimo heɓa ɗon Cheikh Amadou Ndiaye andi dañi lomto wadde yo Allah ɓes yurmede Cheikh Ahmed Taqiyullah si ɗum yawtinɗo an ɗen joom duuɓi temedere e jeetati ɗi woni Cheikh Ahmadou Bamba ibnu Cheikh Amadou Ndiaye omo mbiɗen Cheikh Bamba Ndiaye ñu xamal suñu borom moo ñu bégal suñu xol yi moo si feesal bëgg rasulu moom Bamba Cheikh Bamba bi mu jëlee xilaaf kenn kamatul ay gaaf billahi moo jëloon xilaaf moo nuroo pappam moom Bamba moom li mu boole woon a rëy te ku ko boole faw nga rëy ñetti wali yu la yàlla jël boole leen ci Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Saad bu ak Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Saad bu ak Serigne Touba ak Cheikh Ahmadou Ndiaye di seenu waay Allah yurmi ɗum yaafo ɗum Allah yurme tano men Cheikh Talibou Cheikh Ahmadou Ndiaye mo ganduɗa kam nene o ɓoyoyde imma o ɓesdo waliyagal kilafo e Cheikh Ilwol Cheikh Ahmadou Ndiaye heddi ko tinno ɗen gonen almuɓe ndewen Allah ɗoftoɗen Allah enen sukaɓeɓe goto foof yo janggoy diine mum woto en jagguir diine o nan Allah goto foof yo imma yaaga ceerno jangga diine mum ha wawama so wona ɗum ɗon gonɗe heɗen ha jangga yowmal qiyamati mbiyena Allah minen de min pijana tan mi en ngullo mi en coow ha min gari ɗo min ganda kadi amen ɗo yen janggoye diine o ndentɗen yiddude aduna ndentɗen yiddude jawdi gonen ɗofteɓe Allah sen mayi jahen aljanna ɗum Cheikh Ahmadou Ndiaye yamir ɗum Cheikh Ahmed Taqiyullah yamir ɗum Cheikh Ahmadou Bamba yamir ɗum Cheikh Talibou yamir ɗum Cheikh Ilwol yamir ɗum sereɓe fof jamir hada assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya sadana ya sadana ya sadana